Wiyeteende Waaju Julɓe. Yimre men wiyeteende Waaju Julɓe. Julɓe Hannde. Julɓe Hannde. Ɗum noon, bisimilla ma seydi Sow, holko kaalanta min nde ɗon yimre? Oy ko Waaju Julɓe. Enen julɓe ngonen Allah hulɓe e jamirooje Geno rewde, e laabi diine fooccaade, o aduna no Geno woɗɗaani. Kimminen moƴƴi gollaade, ko moƴƴi men jogorɗen yooɓaade, ɓiɓɓe e jawdi ko e aduna jogori heddaade. Ko neɗɗo dañi fof, yo wonde yondinaare, ko ma neɗɗo wonde yondinaare nde terɗe e ɓerɗe daña fooftaade kadi heɓe aduna he neemaare. Ko neɗɗo dañi fof, yo waɗ ɗum e lahal Allah, waɗ ɗum gardin, mbel ma wonan mo janngo ñaltaari. Ngonen juulɓe hulɓe Allah ɗoftiiɓe e deftere Allah he tonngiiɓe. Kala mo sali e deftere Geno tonngaade, ñalngu janngo ko tonngeede e boyli jeynge weddeede. Te o aduna hannde kulɓiniiɗo, to kaɗaaɗi e jamiraaɗi njillondira haa to waaƴe seerdeede. Te enen juulɓe hannde, eɗen toppiti juulde, koorka, yaade Makka, askal sakkaade, kono goofi Allah kadi en njaɓaani ɗum woɗɗaade. Ñande fof ko pijirlooji bawɗi e safreeji, fenaande, jamfa e zinaaji, hakke e heewde natti teskeede, goofi Allah natti limeede. Te yimɓe ɓe ina nganndi majjaani, ene harmani juulɗo nguyka fende jamfaade debbo janano daarande e haala mum mbelka dahmitoraade. Kono hannde rewɓe noon cakki worɓe juuɗe e mbeddaaji ene cinngondira e sagataaɓe. Hannde konnguɗi worɓe e jinnaaɓe natti heddaade. Ko taƴɓe ɓoggi ene ceppa hakkunde jeere e gaarasuuji. Won wakkiiɓe ni sakkusaaji ene luwi cuuɗe e gure saare e ley galleeji baaba ngalaa to mbaali. Ko ko gite njiide kunuɗe kaali. Te enen juulɓe eɗen poti hulde Allah e miijaade, ngannden en ngaraani o aduna tan heddaade. Ñalngu janngo ko hasboore, on ñande kam alaa woppaare. Enen fof ko en jogorɓe huccondireede e hujjondireede. Mbimi noon, hol noon to jogorɗen wuuroyde o aduna hannde to kaɗaaɗi katta jillondireede e leydi mum en, haɗeede gonga suusaaka haaleede. Hol fof to jogorɗen wuuroyde haa diine men dañen semmbinde? O wi ɓayde kaɗaaɗi kattaama jillonde e leydi mum en, haɗeede gonga suusaaka haaleede. Dar neɗɗo deƴƴo boom ni gila kungel mum fuseede walla weddeede wonta artude haala mum natta naneede. E yimre Abou Mamadou Ba, gorko Madina Gounass Gunda, gorol Boylwel Ndem Moƴƴo ngal ƴoogol e sawto Lawli Demba Sow walla Pullo mo Gounass. Ɗum noon, Hawli Demba Sow walla Pullo mo Gounass, min paami tigi rigi, machallah. Yimre ma wande fayde, miɗo mbiɗa Waaju Julɓe. Kono so mi faami, holko njiɗɗa haalde e nde ɗo yimre, walla kanko Abou Mamadou ko yiɗi haalde e nde ɗo yimre, holko yiɗi feññinde mayre? E nder yimre he wonto jaabino, o wi, wonto jaabino, o wi, maayde ko lajal jaanngal damal. Kala fittaandu ma rus heen, ma rus heen bagage haa futtina gite no pompaaɗo gaz. O wi dañɗo, baɗɗo jam kam dañi ko waɗi paas. Tesko ɗon kala timminɗo paas, joƴƴinte koye place, jooɗon yara glace. Kono mo timminaani paas, jokka kallu taw yehi virage, sabu mo alaa hay mbuuɗu kam mahata terrasse, saka montina étage. E ko ɗum ɗo wonno heen jaabol makko. Kono min o yiɗi tan haalde, comme enen juulɓe hannde no mbaɗen, voilà, yo yimɓe ngerto tinnaade. Ɗum noon, Seydi Sow Pullo, machallah, min paami tigi rigi jimol ngol ko haali, ko waajuyaaji tigi rigi. Ɗum noon, ɓiɓɓe fulɓe, on paami ngol ɗo jimol ngol Pullo Gounass addanno men, ngol o wi men Waaju Julɓe. Ɗum noon, on calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.